يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique allahu tagi tago o ɓorneɗa so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawde nogase jeenay seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi ɓattakuji men ko fate tarihaji annabaaɓe yimoɓe golle nayode en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkude jeeri e waalo baɗɗo en jiyaɓe leñol annabi men tedduɗo o mo jami kise ngoni yo allah subhanahu wa taala jaɓanen julɗele men de men allah sadakuji men pop o waɗa men e peewal o danda men en duwanima jinnaɓe men ɓe ganduɗa sababu men woni woodede men oɗo hen duniya kono ne kadi anduɓe men andinɓe men o diine l'islam mo cuɓiɗen mo parnotoɗen mo ñaƴirten mo jiɗɗen mo ganduɗen ko kanko jomiraɗo yamiri en ndew musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare tv eɗen goni hannde nogase jeenayyi lewru avril hittande ujunnaje ɗe sappo e joyyi woni 2015 29 avril 2015 ha yetti 29 avril 2021 waɗi duuɓi jeetati ko weltare tv woni e weeyo ene yaada e dendagal bandiraɓe kala ɗum noon ko ballal allah tan koye ballal allah koye ballal allah en jetti hettiyankoɓe tawno haalde saɗani saɗi ko heɗanede e nananede e jaɓanede ko haalata ko ɗum no min jaari on weltare ɓiɓɓe fulɓe yaltini ko heewi waɗi ko heewi rokki ko heewi ko ɗon jaraten duwonoɗen gorko pullo woni président suudu men sas woni alhaji abdourahmani ka mo ganduɗa ko sababu nde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe gandumi ɗum allah waɗi gandodiral amen ha woni cehilagal haade suudu men sas arde woni oɗo société mo ganduɗa kam jeeyi sababu ha jaaɗen to aya wolfajiri wolfa tv pullo gadiɗo haalde pulaar e wolfajiri ko enen ko min yalti koye weltare pullo gadiɗo ƴettude ngaalu mum waɗay ndeɗo jayinde wiyetede wolfajiri gaare kaale pulaar ko président suudu men sas woni gajjel ka o noon duwanti ɗo mbiyannoɗen en kaalata ɗo coccorɗen en kaalata duuɓi ɗiɗi hannde ɗen kaala toon ne waɗe jewte pulaar ne waɗe journal pulaar firti ko polgu ngu wona sar Abdullahi Sih wona gajjel ka wona weltare tv ko ɓiɓɓe fulɓe kala pon nangude na tiiɗa nanga ɓamta ɗum nanga kadi weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓamta ɗum nanga kadi heblo sukaɓe afrique ɓamta ɗum nanga kadi kala jewte jahoje e weltare ɓamta ɗum holko addi ɗum ɗo kala ha yettiɗo ko wasde yeccitade musidɓe tedde mi ɓooyi wiide mbimi sa fokkiti fokkiti kono sa fokkiti aɗa yeccito maɗañ mbiɗoma ko mbatta ko fewani daroɗa kala ko pelliɗa wadde wan jaaha woto yeccito sa yeccitima tan goɗɗo wima wattirni o wima wattirni o wima yewtirni so ɓoy jewtema bona nde puɗɗiɗen nde won sernaɓe mbiyeten ɗo ko sernaɓe mbiyana an waɗirni oɗon kaalireni mbaɗi hay goto jaɓani heɗade hay goto en kettaki en pokkit tan ɗum jeeyi sababu hande yettiɗo ɗum noon wasiyam tan ko wiide kala ko gumminɗa kala kaɗa waɗa fokkit sa wi aɗa hetto yimɓeɓe tarɗa won yimɓe ɗe goodi tardina tan gandon ɗum kala ko mbaɗɗa wat ɓennu ƴuro tan gollu min gandumi e golle tan ko ƴuro golla haala hewka bolle puyɗe ga hen mbaɗiren ni mbattiren ni ɗum ko en tardini yimɓe tan ƴukkoɗen gollen ƴukkoɗen jewten ƴukkoɗen jehen
ɗum woni laɓɓinde ɓernde mum ɗum woni fewnude hoore mum kono saha foof yaltinde konngudi bolle puyɗe en walla cakaneji en ɓe mbaɗini ɓe batti ɓe jaarini ko tardinde dawoɓe nden toɗe dawi mon tarda kala mo ganduɗa o ko tardinoma wan moɗa ɗennu woto haaɓe makko woto tikkanmo woto waɗe makko haydara kono wan moɗa jokkuya haajuma so abbimama yo heftoma so abbakima woto fanmo sa fadimo tarda ɗum woni wasiyam faade renno ngo musidɓe tedduɓe gonɗen koye jewte men jewte weltare tv haade men yettade ceerno Kaliidu Abdullahi Sih e nder histoire Youssouf min dokka mon docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena seedeneje dumbama e ñulmo golle moƴƴe cowama docteur Djiby Sow holliti gonɗen koye balɗe sappo cakkitiɗe omo waɗa dendagal bandiraɓe julɓe kala juule mo wuuri yo Allah jaɓanina golleji men moƴƴi ko tata hen kala yo Allah yaafo en docteur Djiby Sow no wiya kala mo menno jokkodirde yo yaafo ɗum yarlo ɗuma kanko to banggue makko mo yaafi omo yarli teni kadi mo nelde duwaw dendagal ɓen kala nde jomiraɗo ɓenir ɗumen cellal e hattane yajede docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki hannde sellinde docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nokkuji goɗɗi kala ha heeɓi yaqin kala ñaw so tawi ari e makko omo wawi omo hattani o holla holno safrirta ɗum ɓe julɓe nder Afrique e julmo docteur Djiby Sow ene safra ñaw biyeteɗo fibron kiis neme prostate soppisa kono ne kadi tension diabète neɗɗo ɓuutowo koyɗe ɓuutoje keeceji musoje nonne kadi ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru reedu hewdu rafi ha heewi goɗɗuɗo e soppisa nonne kadi neɗɗo donkuɗo ɓesnude fode docteur Djiby Sow ene safra ha sella docteur Djiby Sow taweteɗo to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e sa ari ha Carrefour Boudda ha a ɓenni ɗon seeɗa jama gonɗo ɗon galle mo gatorɗo arde e galle dewɗo heena ma taw ɗon étage giri bleu ko ɗon docteur Djiby Sow tawete ma taw ɗon tableau mawɗo ene winda docteur Djiby Sow grande guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sa yiiɗi hebde docteur Djiby Sow tawete to leydi men Mauritanie Nouakchott mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00221 77 244 92 81 walla so tawi ko numéro makko leydi Mali 00223 70 85 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow holliti ko julto yewto Sénégal ha to Kidira ɗum noon wonɓe Kidira ko taari ɗum kala docteur Djiby Sow wi cabboɗi ɗum ton to Kidira ثم سلم على النبي أموني تفنو مني الله تجيجو أبرني لها تجاك هنما بغض مني الله تجيجو أبرني لها تجاك هنما Borodowinde yima bengolle na yodenga me jamajibine de borodowinde yima bengolle na yodenga me
a jarama ceerno ousmane ly golle ma jooɗi peewi an dendagal yaadiɓe kala musidɓe tedduɓe ndeɗo hen yewtere teddude hannde nde gonɗen e dow mum eɗen teddinira ɗum docteur abdourahmani ka kononne kadi oumar abdoullahi diallo taweteɗa toon to leydi amérique e dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala ene teddinire ndeɗo hen yewtere ɗum noon ceerno halidoullahi Sih a naati studio bisimilla maɗa paɗen koye jewte men jewte annabaaɓe haade men yettade jewte annabaaɓe bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ceerno haalid hay seydi sar mi salminima mi weltanima mi wima ba en calmini ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hay goto en goppani en ñaguima Allah subhanahu wa taala kala ɗo neɗɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum yo Allah nannumo e yurmede muɗum en beltima no fewi en beltanima Allah en ceerata yettude Allah moƴƴireji makko ɗi o moƴƴanten ñande kala caggal ɗum en duwanima julɓe foof en teddiniri kadi kala julɗo en calmini ɗum eɗen belti kadi e oɗo ñalawma hannde nde won noon koye oɗo ñalawma hannde dental ngal ɗo sosono 2015 wonno koye nogas jeenayyi ndu lewru 29 mois d' avril 2015 wonno ene gasa dental ngal dañi duuɓi jeeɗiɗi joni en beltorima ɗum en jetti Allah kadi dentene keewi kono alhamdulillah ngal ɗo dental ko tawete maggal ko ala ko naftorte e aduna ko ala ngal ɗo dental kadi kuule maggal ene dari ene rewi lawol kala ko haɗa koko renta kala ko yamira koko golla alhamdulillah jettiri ɗum Allah yo Allah nawru ɗum yeeso kadi yo Allah waɗan noon dente ɗe foof en teddiniri ɗo en jinnaɓe men moƴƴuɓe jiwinɓe en teddiniri ɗo kadi musidɓe men e jinnaɓe men ɓe koddiren ɗo e Senji ko alda e limtiri sen limti en juumat sen jeenaɓe foof en calmini ɗumen en teddini ɗumen en kadi ñaguinimaɓe Allah moƴƴere balɗe juutɗe battane moƴƴe nde Allah waɗata kawral e wuuro he yo Allah ɓeydu ene woodi kono yo Allah ɓeydu yo Allah heddu mawɓe wuuro ngo yo Allah kadi ɓamtu sukaɓe wuuro ngo yo Allah fawɓe e lawol peewal en calmini julɗo foof en duwanima ɗum moƴƴere ceerno Abdullahi Sih annene kadi a teddinirama hen hay sinno ko an soccodira golle ɗe en teddiniri hen kala gonɗo e ngal ɗo dental biyetegal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma ko wona ɗum ko bisimilla Allah arti hen kadi ɗo e jokkande en qissa Yousouf mo gonnoɗen e mum bisimilla moɗon e kettogol ko musidɗo moon sehi moon Kaliidu Abdullahi Sih ɗum noon Seydi Sar bisimilla maɗa inchallahu taala mboɗo heddi e konngol maɗa so Allah jaaɓi mi artirema konngol Seydi Sar ceerno Abdullahi Sih eɗen teddinira yewtere nde ɗo hen Youssouf dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe dendagal dente ɗo jewte weltare ɓiɓɓe fulɓe yettoto kala e dendagal wonɓe e suudu men SAES dendagal wonɓe e hebla sukaɓe Afrique rewɓe hen e worɓe hen goto kala ɗo woni an kettotoɗo o an joguiɗo téléphone maɗa joƴƴini aɗa wone defde walla aɗa wuppude walla aɗa waɗa gueɗe goɗɗe walla aɗa golla min teddinirima nde ɗo yewtere ganda ko an jeyde ceerno Abdullahi Sih jaranoɗen koto nelaɗo o ari yetti wimo lamɗo yo yaltu kaso o yimi yaltata namdoɗemo taw ko fati banggue rewɓe ɓe ɗon holno yaruno ceerno Abdullahi Sih eyyi Seydi Sar mi salmitimama a haali gonga ko ɗo goppirnoɗen ɗo lamɗo neeli yimɓeɓe yo jaa jaltinoyamo oɗo fotani wonde kaso o foti ko arde ɓatto ɗum ɓe jeehi o neltiɓe kanko Youssouf o wi ya lamdoyo lamɗo o kankone yo noddu rewɓe wuuro ngo o lamdo ɗumen habaru rewɓe taññoɓe juuɗe mumen ɓe so ronki andude ɓe noon nenoɗomi omo gonnomi galle mum o premier ministre o on ne andi habaru mabɓe ene andi ko kewno ko lamɗo o ronki famde nde ɗum haalande saabi o tinani ɗum kanko kanko e on saaha wona kanko wonno lamɗo nde ɗum keɓata nde ko bammakko wonno caggal ɗum ko ɓi lamɗo mo heewi doole mo heewi fayida o hewani yaadu nder wuuro saka o nana kala ko kewi e wuuro he kanko on ɗon lamɗo e on ɗon saaha nde ɗum kewata nde ko bammakko wonno lamɗo o tinani joni noon ko ɓi lamɗo garade makko ne mawni o hewano
sorbo e wuro he o heewano yaade e wuro he no feewi wona jiiɗo yiide mo fof kadi yiyamo ko ɓi lamɗo omo jogui darorgal mawgal e wuro he ɗum waɗi sababu wona ko keewi fof o tina omo ɗurni gueɗe kewɗe e wuro he ko ɗum waɗi sababu o tinani nde ɗum kewi nde noon nde Youssouf foti yaltude nde taw bammakko maayi kanko o lomti joni noon nde Youssouf wi yo lamdo taññoɓe juuɗumum ɓe ɓen ɗon rewɓe ɗum ɗeɓi hawdemo seeɗa kanko lamɗo o ɗum ɗeɓi hawdemo nde wonde o tinani o ronki famde o wi holɓen taññoɓe juuɗumumen wajo o wi noon so tawi o ronki famde Youssouf wi so ronki andude ɓen rewɓe yo namdo premier ministre mo gonnoɓe galle mum o on ne andi on lamdima on namdi premier ministre o wi a ha mbiɗa andi kay on noon rendini rewɓe gari dari yeeso makko kanko lamɗo o ɓe mbi min gari notade lamɗo ko mbiɗa o wi onon hol fiyako moon sahande ɗaɓɓirɗon Youssouf ga hoore mum beele on tawi e makko omo oñi fewde e moɗon on tawi makko ko yoɗani seeɗa on tawi makko bandiyagal on tawi makko hankkadi mo namɗo kamɓe rewɓe ɓe keɓɓitiɓe mbi rewɓe wuuro taññoɓe juuɗumumen ɓe taw debbo lamɗo mawɗo o ala hen debbo biyeteɗo Zuleyha o on ala hen ko kamɓe heddiɓe omo tawa kono ko rewɓe heddiɓe ɓe kaali kaɗo haala ɓe mbi senare wodani Allah minen min ganda e makko ko boni minen kam min jiiya makko tan ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo baɗɗo fayida ko neɗɗo jontaɗo o ala caɗele haydara kadi min tawane makko oñaare min tawane makko ɗum ɓe timmini koɓe kalanno tan debbo lamɗo o wi ƴetti konngol woni Zuleyha Zuleyha ƴetti konngol o wi joni de hankkadi gonga laaɓa joni kay joni gonga feeña min de mi ɗaɓɓirimo ga hoore makko kono mi tawi kanko ko e gonɗuɓe o jeeya ko gongante kadi o wona jamfotoɗo kadi ko laaɓɗo o ala hay sanede wotere o ɗaɓɓanimi ko min ɗaɓɓunomo eyyi debbo lamɗo nenoɗo mo haali kaɗo haala nde haali kaɗo haala caggal ɗum Youssouf wi jaafoɗon adden ɗum wadde ndani ko ha lamɗo o anda wonde min Youssouf mi jamfakimo e galle makko lamɗo nenoɗo mi o sa yi mi waɗini henna mi yaltata sowna ɗum ɗo laaɓi ko ha lamɗo mo gonnomi e galle mum o omo jogui e yam sikki ko gonga ñawar nde ñawama cuhlel ngel haali ko kono ha joni kanko omo jogui e yam sikki onon jimmitude min Youssouf wi ndani somi waɗi ndani sikki o iwi ha laaɓi somi waɗani ni noon sikki o iwani joni noon mbaɗirmi ni haw anda min mi jamfanokimo nde wonde mbiɗa andi Allah fewnata yimɓe jamfotoɓe caggal ɗum o laaɓi nde o laaɓi tan o wone yankinanade Allah omo holla ko laaɓi ko wona kanko laɓɓini hoore makko ala ko Allah laɓɓinta neɗɗo laɓɓinowo neɗɗo o noon ko on laɓɓinimo woni Allah min mi dandani hooram e tatade sabi heewi fittandu ko yamiri jomum wadde ko boni so wona ndun fittandu ɗo jomam yurmi o reeni fittandu ndu jomam noon ko jurmotoɗo ko jafotoɗo joni noon ko to kaso to en kaali en diwi ko heewi kono ɗo yimɓe kasoɓe foof gonɗini Allah hay goto heddaki mo gonɗinani Allah kamɓe fo o wattiɓe julɓe ha laaɓi ha wi cer hay goto heddaki mo gonɗinani Allah toon on saaha kamɓe fo o noddiɓe diine tawhid saabi o holliɓe toon kayisaji ɗiɓe meeɗa yiide kala ko haalniɓe o waɗana ɗum finde e kadi wona no wiiri ni kanko Youssouf e hoddire Allah caggal ɗum ɗo feeñi e hoddire Allah lamɗo o nelti ɓe nelnoɓe jeehe mbiyon joni de ko wino ko laaɓi laaɓti yo ar o tawa min ɗo mboɗo heppi ko jiyanmomi mi wawa munje
ko ɗiɗi yidemo balle kam yo ar e woddire Allah ɓen duttima to Yusuf to ɓe jettimo ɓe tawimo ɗon ɓe mbi joni de ko kalnuɗa ko lamɗo o noddi rewɓe ɓe o lamdimaɓe rewɓe ɓe mbi aha ka lamɗo ɓe ceedima hay saɗene wotere ɓe jiyanima a laaɓi a laabti joni noon lamɗo o ruttima wi joni yomin gar min nodduma ya tinno ya arnorɗamo ɗum noon Seydi Sarr mboɗo hettima so hawre welede Allah ko ni ɓe mbaɗiri namdal ma gongal inchallahu taala Seydi Sarr o laɓini hoore makko e tuuma muye mo tumano ceerno Abdullahi Sih hankkadi ni ɓe gaari lamɗo wi yo ar ndew ari hawo yetti holko adi haaldude lamɗo o ceerno Abdullahi Sih holko ɓe kaldi eyyi mi salmini min Seydi Sarr holno natire lamɗo o mbiɗa e ndew yettide holko ɓe gadi haaldude a jarama Seydi Sarr mi weltanimama no fewi nde mbaɗɗantewa ka itti Yusufu to kaso to ko adi foof ndeɓe jahartonde eɓe joguino yimɓe ɓen ko rondotoɓe yimɓe ɓe nawi ɗum ɓe nawi puccu ɓe jinno ko jola o waɗɗo e dow keecaji yimɓe rondotoɓe yimɓe ɓe o wi kanko Yusuf mi arani ɗo henna mi arani ɗo e oɗo aduna ɓeydade fawde yimɓe ɓe teddeni garmi ko ittande ɓe teddeni ndiɓe gonduno ɗum ɗo jimmi ko iwa e leydi he wona kay min ruttade mbeɗa jooɗo e dow keesaji mabɓe hay goto ala on haqqe hay goto hokkaka haqqi jooɗade dow yimɓe hay goto hokkaka gueɗal jooɗade dow yimɓe nde o yalti haade makko yaltude e yimɓe kasoɓe wonduno gone wayde sa yeehi mbasa e jidde min andu dental ma neni ga o wasiɓe noon yoɓe nangto e diine mabɓe kadi so Allah jaaɓi maɓe jaltu ko leelani o fodaniɓe ɗum taw koye yamirore Allah o danodiri e mabɓe o wasiɓe wasiyaji daɓɓi gande aduna ko kaso wonande gonɗinɗo Allah gonɗinɗo Allah jogui gueɗal mawgal ngal gasata ko janggo lakara kono aduna oɗo ko kaso wonande gonɗinɗo Allah o yalti renannoɓe kaso oɓe nde o yaharde ɓe mbaynodiri e makko ɓe jii ndeɗo moƴƴere nde waɗi e oɗo kaso no tufnuno ko ari ko natti tufnude ko liggotoɗo kanko laɓɓini kaso ha laaɓi ha watti labde kono kaso ne ɓaytuno ene tufnuno ene hamnino ene hewno hendu mettudu ɓe jii yimɓe kasoɓe ko haɓannoɓe ko añodirɓe ko huɗodiroɓe ko ƴettodiroɓe ñande foof guila o ari ɗum natte kaso he o rendini ɓerɗe ɗe pop ɓe goni goto ɓe goni l'islamiyankoɓe goni mana julɓe joni noon nde o yahata yaadu makko wonaniɓe sunno ɓe mbi so tawi Yusuf yeehi ko Yusuf ar ɗon ko ɓe dañi jaam ɓe dañi foftere ɓe natti ñande foof ñawoje ñande foof fiidi yimɓe fof peewi joni so oɗo yeehi ɓe mbawa hattande jogade oɗo kaso caggal makko joni holno mbatta ɓe gone danodirde e makko ɓe goya yimɓe kasoɓe fof gone wayde Yusuf yalti kaso nene hoota wuuro o waynodiri e mabɓe o joli e mbaɗɗanteɓe ko puccu wonno o ari ha yetti galle lamɗo gaddoyɗomo o wimo joni kay haadama yettade lamɗo o aɗa waylu comci ma ɗiɗo walla holno jiruɗa Yusuf wi aha jinmi ko lootade mi gasna mi watto comci goɗɗi mi yettomo o wi caɗele ngala o heblanimo ɗon nokku looteɗo watton ndiyam Yusuf yeehi looti gasni ɓorni comci goɗɗi naate lamɗo nden Yusuf naatiɗo lamɗo ɗo o yetti yeeso lamɗo ɗo lamɗo o jaɓɓimo ɓe calmodiri lamɗo o wimo lamɗo adi wiidemo fof caggal salminado ano oɗo ñalawma hannde ko fayi yeeso hankkati ɗo amen ɗo aɗa jogui nokku a rokkama gueɗal so ɗum ɓenni kadi ka koolaɗo ɗo ko galle ma
kala ko welma wat aɗa hoola aɗa joga hoolare ɗo hen lamɗo o caggal ɗum wimo lamɗo o noddimo ene yiiɗi yewtidde makko nde lamɗo o noddimo o jaabi lamɗo o e ɗemgal bammakko Ismaila ko arab lamɗo o wimo injam hol ngal ɗo ɗemgal o wi ngal ɗo ɗemgal o adi haalande lamɗo o fof ko ɗemgal arab nde Yusuf yetti lamɗo o caggal calminaali yewtere mabɓe o adi haalde fof ko ɗemgal arab ko arabeere o haali lamɗo o wimo hol ngal ɗo ɗemgal o wi mboɗo jogii bappañam on ko mamam kañum e mamam jiidi baaba ko on jeeyi ngal ɗo ɗemgal on haalata ko Ismaila haalata ko arab gonga ni o wona arabe to banggue lasli ko abraniyanke nde wonde ko baba Ibrahima jibinima baba Ibrahima wona arabe kono noon toɓe konnoɗo Makka nde o mawni koye leñol arabeɓe ene wiye Jurhum naaɓe ngol leñol arabeɓe koye ɓen o resi kanko annabi Ibrahima ko ɗum waɗi nelaɗo sallallah alih w sallam koye makko yaltoyi nde yaltata taw hankkadin ko arab tan haalete ɗum waɗi nelaɗo feeñi e mabɓe ɓe kaala arab kañumne ɗemgal arab wonti ɗemgal muɗum kono koɓe to lasli koɓe abraniyankoɓe kamɓe ɓeeɗo o wi ngal ɗo ɗemgal ko ɗemgal bappañam goto ene wiye Ismaila ko mamam on e jibinɗo babam o jiidi baaba caggal ɗum o haali ɗemgal gongal biyetegal abraniyu lamɗo o wimo hol ngal ɗo ɗemgal kadi o wi ngal ɗo ɗemgal ko abraniyu wiyete o wimo mo jeeyngal o wi ko ɗemgal wappañeɓam ɗemgal babam jibinɗomi o e bam makko e jibinɗo ono ɓen ko ngal ɗo ɗemgal kalata joni noon kanko lamɗo o omo haalanno fodde capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal kanko lamɗo omo haalanno capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal kono ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi hay gotel en o anda te ko ɓuuri hawnade hen ko capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal ngal o haalata kanko lamɗo o kala hen ngal o huccino Yusuf o haalde mum Yusuf jaabomo e ngal ɗemgal ndeke Yusuf e nana capanɗe jeeɗiɗi ɗemgal ɗe o haalata ɗe kono kanko o nanata ɗemɗe ɗiɗi Yusuf ɗe haalanimo ɗeɗo arab e abraniyu on saaha lamɗo o ɓeydi hawede habaru makko no foti famɗude ni omo jogui duuɓi capanɗe tati ñande hen joni noon omo haala ɗeɗo ɗemɗe pop lamɗo o dañi hen kabis joni noon lamɗo o bisimilla ɗo joni ɗo ko galle ma mbiɗa joguema hoolare timmude joni holno jiiruɗa holno gollortoɗen ko ni ɗum sifori Seydi Sarr mi artirema inchallah konngol so Allah jaaɓi Seydi Sarr lamɗo o wimo holno gollortoɗen hankkadi ni lamɗo naati ɗon ɗo ɓiɓɓe bammakken piimo beddimo e woyndu yaltina e woyndu yeeya adda watta maccuɗo weddoya e nder kaso yalti hannde nana yeeso lamɗo ten lamɗo wi holno gollodirten hannde est ce que Allah ceerno Abdullahi Sih ɗon ɗo dari yeeso lamɗo lamɗo holno mbatten e holno heddori saroɗo lamɗo o e holno gollodiri e lamɗo o e holno waddi e lamɗo o e hol sifano ɓe gartiri kadi e koyɗol ngol ceerno Abdullahi Sih eyyi Seydi Sarr a jarama de yo Allah yooɓe moƴƴere eyyi ko noon mbiɗa so tawi ɗon tan ko ɗon e galle lamɗo o hooɗi walla o heeb nokku makko e kadi mbete kanko woni takkiɗo lamɗo o tan walla eyyi andi nde o ari o yetti lamɗo o ɓe mbaddi ko mbimami ɗo ko ha gasi nde ɓe mbaddi ko mbiyam ɗo ha gasi o wi kanko lamɗo o holno lamɗo o wi Yusuf holno jiiruɗa holno mbaɗirten o wi lamɗo o ko namdiɗa o wi koyɗolam ngol o wi Yusuf wi mboɗo yiɗi defta e koyɗol he lamɗo o jaaɓi reftude e koyɗol he kono o wi haade mi reftude e koyɗol he min lamɗo jafoɗa jimmi ko mbaɗana kam ñalngu mi nodda kala ganndo leydi ndi tawe ɗi jaɓanami ɗum Yusuf wi basi ala o yimɓe ɗiɗi feññinde ronkede mabɓe hay batte ɓe mbawa yimɓe ɓe ganda ɓe puntat yimɓe
ɓe ñaama jawɗele mumen beele ko maɓɓe ko ene bona ɓe mbasa tampinde yimɓe koɓe keddoraki gurdam. O noddiɓe kamɓe fo o rendiniɓe e nokku goto, kala biyeteɗo ko ganduɗo ne wawi firtude koyɗi o noddiɓe kamɓe foof kanko lamɗo. Yusuf noon arani ko adi ko o wi onon kam koyɗulam ko mbinomi on ko ha joni mi wino somi pirtani onon fof komi lefto on holto jarton. ɓe beddi ceede mabɓe alhaali mabɓe foof ala ko gasi ɓe pirtani. Yusuf lamɗo yamiri yo Yusuf addoya. Yusuf wi min lamɗo wi min de mboɗo yiiɗi pirtanami koyɗam ɗi. Yusuf firti e yeeso mabɓe kam fof ɓe keddi, kamɓe jasɓe ɓe mawɗo mabɓe o wi min cikkani ɗum ɗo sen on bondiri e koyɗol ngol. Lamɗo wiya ha ko ɗum ɗo woni joni so wona ɗum ɗo woni koyɗol ngol ko kalɗon ko woni koyɗol ngol. Joni Yusuf holno jiɗɗa mbaɗiren, ñande hen noon o nomi Yusuf premier ministre kanko lamɗo, saabi premier ministre nenoɗo Yusuf o on saaha taw sellani hay batte wawa, kadi hankkadi ɓe natti ɗaminade koko immoto. alay saago noon golle ɗe ko golloje wooɗo lomtiɗomo golle ɗe jokka golle leydi ndi. On ñande o nomi Yusuf premier ministre kanko lamɗo hade ko heddi. joni no woddiri Allah ɓe jooɗima omo liggo kanko Yusuf omo liggodo e lamɗo o wonani balɗe. lamɗo o wi joni holmo desnanmi ɗiɗo magasin uji, hol keedanowomi e alhaali leydi ndi banggue ko ñamete, saabi ko Yusuf haali ko kuccuɗen ɗo ko wona hunde togosere. ɓe donki dañde poɗɗo hedde ɗon. kanko Yusuf o deƴƴi fodde hitande o fooɗani ngal ɗon gueɗal. Jibril are makko wi ko lamɗo namdi ɗo ko an wawi hedde hen, joome yamirima ya namduma yo totte keeda hen. waɗi Yusuf are lamɗo wimo joni hokkam magasin uji leydi ndi foof mi heeda hen, min komi bawɗo calcul kadi komi gando e on ɗon fannu. lamɗo o jebbilimo fofoof. lamɗo o ƴettanimo ñalawma noddi yimɓe foof. lamɗo o addanimo gueɗe kewɗe tuggiranko e tengade fayi e feggere. lamɗo o fewnanimo dadɗuɗi kanŋe ene filtira kanŋe goɗɗo biyeteɗo ya ɓuutu juuteɗi dankiki ko capanɗe 3 zira, jaajeji dankiki ko ziraji 10. lamɗo o addinimo 3 puccu ñantade ha yooɗi tottimo. o hokkimo jawe biyeteɗe ministre tabarak kanŋe biyeteɗo dani addanimo tottimo. o yamiri yimɓeɓe foof yo jaltu jaɓɓoyo oɗo gorko tawe teddungal muɗum kanko lamɗo. leydi ndi foof ari. Yusuf yalte e dow mabɓe, mbadi ndi ne wayno nesre way kono galas ni, yeeso ngo ne wayno lewru 13 jalba. on saaha lamɗo ƴettimo kanko Yusuf takkimo e Yusuf, o takki Yusuf e makko kanko lamɗo o ƴetti kala ko joguino e laamu o jebbili ɗum Yusuf, o totti ɗum Yusuf. o wi joni nani hankkadi yamirore ko yamirore ma, haala ko haala ma, yiyande ko yiyande ma, ko mbiɗa foof ko ɗum batten, sikki ala hen. on saaha noon Yusuf ƴettiti kanŋeji hokkuno ɗum ɗi fof tottirimo, wimo laamu nguɗo oɗo kanŋe ne heewi, mi tottitima tinira ɗum laamu ma, tawi ko feggere nde da ɗum ɗo kadi mana ɓornoɗa ɗum. so tawi ko tengade min mi wona neɗɗo ɓornoto tengade, kadi minen babiraɓam ɓornota ko tengade. lamɗo o heɓɓiti wimo ala tottirimami ɗum ɗo tan ko teddungal e qirranadema teddungal gongal e magal. lamɗo wi joni noon ɗum ɗo da ɗeɗo coktirɗe no mbayi hewde ni, kala coktirgal ne jogui magasin mum. joni da mi tottimo ɗum ɗo, ay laamu ngu foof mi boyli e jungo ma, mi fiɗɗi hen juuɗam ko an jeeyi gollu no jiiruɗa, waɗir no welma, saabi hoolaram mawde joguimi e ma, kadi mboɗa andi so tawi a ardima ko jaam tan leydi ndi dañata. ɗum noon nene e juuɗe ma, an andi no moƴƴirta, mbaɗira noon Yusuf, nacci fo e junggo ma. lamɗo o mi mbaddidani. Yusuf jaggi
gueɗe ɗe fof jaɓir ɗumen Allah jogii hen miijo e anni e moƴƴo wallikini Allah Allah yanta e makko o jogii leydi ndi ko ni ɓe mbaddi kanko e lamɗo Seydi Sar. ceerno Abdullaahi Sih ɗo garɗen hano wadde lamɗo e ni ɗo en garaɗo hay namdal jokkan en ceerno Abdullaahi Sih saabu komi cofɗo no feewi no feewi no feewi so histoire annabi Yusuf en e haale. Eyyo Seydi Sar mi salminima lawol gongol mbiɗa noon ɗo a yiiɗa namdade jidda tan komi jokkanma yomi jokkane tan ɗo gonɗa ɗo an hoorema a sofi Seydi Sar a sofi de ko Yusuf way noon kalawo e keɗotoɗo foof saɗa haala a sofat saɗa heeɗo a sofat habaru makko way noon eyyi ko noon lamɗo jebbilimo o wonti lamɗo kanko Yusuf e nder leydi Misra nde o naati leydi ndi hay goto wonani julɗo taw ha joni ne kayɗo kalten ɗo yimɓeɓe gona julɓe taw ko wonnoɓe kaso tan goni julɓe joni noon ɗo jebbila laamu ngu kankone o ɗaɓɓi wonɓe kasoɓe yo jaltu nde lamɗo wimo joni yiyande ko yiyandema ko jiɗɗa fof mbaɗa o wi ko adi foof nden noon taw rewɓe noddanoɓe yo ceetto habaru makko e haade makko yaltude ɓe nde ɓe ceetti lamɗo soko yiɓe o wi ɗaɓɓadam adide ko rewɓe wonɓe kaso sababu nde amɓe yo jaltu so ɗum ɓenni wonɓe kaso ɓe gondunoɓe toon ɓe sokonoɓe toon ɓe kamɓe poof yoɓe jaltu ɗum woni ɗaɓɓadam adide lamɗo wi ko yiyandema de wonɓe kaso to ɓe gondunoɗa ɓe kam yo jaltu kono rewɓe ɗo ɓe ko tampinɓe ɓe goni sababu cokeɗa accuɓe coke ha wooda koɓe meeɗi seeɗa e lefte pour koɓe cokma ko koɓe goni sababu cokeɗa ko o wi ala min garmi ko hoynande yimɓe wona sattinde yimɓe kadi neɗɗo ko neɗɗo tan jimmi koɓe jalta boowal lamɗo o jaɓanimo ɓe jalti boowal caggal ɗum kanko Yusuf nenoɗo mo gorko o premier ministre o maayi e on ɗon saaha taw maayi nde o lomtinde kam on nde wuuri kono ko caggal ɗum on maayi nde on maayi e wasde junnude haala nde wonde haala makko no heewi e hoddiro Allah Zulaykha naywi tampi ha hankadin hen saaha hay mayde ni ɓuuri no wano ni kanko Zulaykha ha Allah waɗi Allah renditiniɓe kanko Zulaykha e annabi Yusuf kono noon Zulaykha ɓooyi rewde e makko kanko Yusuf eno ronki hebdemo o wonti lamɗo ronki hebdemo ala foof peeje ɗe waɗani ha wawa yettade Yusuf kono ronki ko kanko wonno lamɗo e dow Yusuf kono hande ko Yusuf woni lamɗo e dow makko hande e on saaha kanko Zulaykha hay buɗɗiɗo jarani Yusuf noon woni lamɗo Allah rokki ɗum ndiɗo leydi omo rewe Yusuf duuɓi o ronki hebde Yusuf fodde duuɓi jeeɗiɗi kanko Zulaykha omo rewe Yusuf omo ronki hebde ɗum omo ronki ni hay yettade ɗum salmina ɗum tan salminado tan o heeɓi o ronki hebde ɗum e Yusuf kanko oɗo Zulaykha e hoddira Allah Yusuf noddi yimɓe kikiɗe goto ene waɗa ko wiyete meeting ko ene yiiɗi haalande yimɓe ɓe hunde o wulli dande makko dow kanko Zulaykha o noddi Yusuf inde nde wowi noddirede nde Yusuf kamɓe ɓe jogui inde nde ɓe noddirtamo kanko ko Yusuf o wi incam kanko Yusuf o wi hol debbo noddirɗomi ɗo indam nde gowrami nde gandirami tigui rigui nde Zulaykha heɓɓiti dande mum dow o wi senare wodani on Allah baɗɗo oɗo ñalawma hande gonnoɗo lamɗo ene wonti lamaɗo senare wodani Allah on mo ganduɗa o watti laamenoɗo hanki o watti ɗum hande lamɗo o haali kaɗo haala kanko Zulaykha joni noon Yusuf wi jeehe ƴeewe habaru makko ɓe jeehi ɓe ƴeewi habaru makko ɓe namdimo o wi cohlumi ko Yusuf e raɓɓiɗinde haala Yusuf ari ɓe kaldi kono Yusuf heɓtinanimo saabi o naywi o yiyata ko gumɗo on saaha so manki duuɓi temedere nafata e hoddira Allah Yusuf yeehi nde Yusuf yeehi on saaha noon taw Yusuf resi debbo goɗɗo ɓe jeehi ɓe jooɗi eɓe programme haala
jafaɗon noon en kaali konngol gongol eɓe juɓɓudi wonkoɓe pewjanno omo jodde lamdo kanko Yusuf joom suudu makko o ari tawimo ɗon mo jooɗi kanko Yusuf wimo an oɗo mawɗo min donki hebde mum konngol moƴƴol o wi ko an tan o sohli an a ƴewata habaru oɗo Yusuf wi muño mi yaha mi ƴeewoya habaru makko lamɗo wi ala minen kay min jiiɗi ko arɗo e yeeso ɗo minen fof min jiiɗi tawede ko jogori kewde hakko men ko jogorɗa namdade moy ko jogori jabade ɗum ɗon e hawni no feewi ɓe neli noddoyomo on noddoyimo addimo nde on noddoyimo hade mabɓe arde taw Allah neli Jibrilu on maleyka yetti nelaɗo o woni Yusuf wimo Allah subhanahu wa ta'ala wima garo o de ya resmo yo wonto joom suudu ma Allahu akbar o wi ha o wi aha o yeyi moƴƴi nde Zuleyha arti o wi Zuleyha ko cohluɗa o wi min ala ko cohlumi sowona yiidema o wi aha ɓe namdodiri ko ɓe namdodiranno o wi caggata ko ma yeehi sababu nde am Zuleyha wi aha o wi jondam ma yeehi sababu nde am o wi guite ma yeehi sababu nde am o wi aha e woddiri Allah o watti Zuleyha cukalel jarowel duuɓi 3 jondam mum arti ha ɓurti to wonno o wumtini guite ɗe e ko rabɓiɗi o resi Zuleyha wonti joom suudu makko ɓe naddi e nder suudu o wi Zuleyha mbete wona ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude e ko ɗaɓɓiranɗa kam ko a ɗaɓɓinomi galle ma a ɗaɓɓirinomi yen goftu Allah mbete wona ɗum ɗo ɓuuri Zuleyha wimo aha oto ñiñiram ɗum o wi ala mi ñiŋanima o wi min komi debbo joɗɗo nemiɗo no jiiruɗa ni o wi ay joom gallam mo joguinomi o o yaha o wi min meeɗa yettodade on arata yam te an a laatima jondam ɗam joguiɗa ɗam no Allah moƴƴiniri ɓanduma ndu ni eno jodirɗa ni ɗum fooli kam nde ɗum fooli kam noon an kam Allah renma ha en mbawani yettodade ɗon on saaha noon Yusuf yettima tawi ko mbobiri o jibinani Yusuf ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe hen goto wiyete ko Afrasim goɗɗo ko Maycha wiyete o jibinani Yusuf ɓiɗɗo goto debbo ene wiye rahmata oɗo ko o woni rahmata mo kalanoɗen ñanden joom suudu mum Ayyuba ko o hedduduno e Ayyuba ɗum noon Maycha o noon ɓi ko biyeteɗo Maycha o on woni mamum Yusiw woni almudo annabi Moussa o e jaddunoɗe makko haw yiitu Hudar e ko ni ɗum wayi o ñimni laamu e Misra yimɓeɓe foof jiɗimo worɓe e rewɓe ko ni ɗum sifori Seydi Sar est-ce que machallah est-ce que Allah ya Allah mo hulani Allah foof tooñi ko Allah tan waɗata kadi ko Allah waɗata ko kañum tan andi ɗum ceerno Kaliidu Abdullahi Sih mboɗandi hannde musidɓe tedde on jafota men kono hannde ne wawi yewtorde juuta kono noon mboɗa andi en gaynoyta Yusuf hannde ceerno Kaliidu en gaare duuɓi kokke koyɗol lamɗo o duuɓi kokke ɗi gaari holno wadde lamɗo o ceerno Kaliidu eyi Seydi Sar mi salminima lawol gongol mbiɗa holno waddi e lamɗo o no duuɓi kokke ɗi gaari eyyi andi o wino duuɓi jeeɗiɗi gadiɗi ɗin koko toɓata no feewi kono duuɓi jeeɗiɗi dewoji hen ɗin ko duuɓi kokke bonɗe hay ndiyam urataɓe saka tobde nde nden noon Yusuf watti fewnude ñabɓe ene hokka yimɓe yo ñam duuɓi kokke ngari ɓe duuɓi kokke ngari adi hebde heege foof ko lamɗo o leeli ha e feccere jamma tan noddi Yusuf ko Yusuf heege tampini kam nde mi heyɗi Yusuf wimo ay oɗo jamma hande woni jamma mo ganduɗa ko hande hokkere mawde ko hande oɗo jamma fuɗɗoto koye nde ɗo hitade
ɗum waɗi on lo lamɗo o maayi ko e nden hitande. caggal ɗum noon Yusufu mahino cuuɗi kewɗi o mahino caggal e cuuɗi lamɗo o joguino haade makko yaltude kaso. O mahino cuuɗi kewɗi o waɗi hen ñamde ha wayno leydi. joni noon duuɓi kokke ɗi ngari nde duuɓi kokke ngari hay goto ala ko ñaami. joni noon e nder leydi Misra e gure takkiɗe leydi ndi kanje fof ɗe batti arde jiggade ɗon ñamde te ala joguiɗo ñamde sowona Yusuf. hitande adine nde o yeeyiɓe haalisaji, ɓe gaddi haalisaji ɓe moftuno o yeeyiɓe ñamde. hitande adine kam hay buddiɗe heddaki e leydi he sowona Yusuf nangi kalis o foof mofti. hitande ɗimmire ɓe ngala ko ɓe ñaami kono ɓe gayni kalis ɓe gaddi ko kanŋeji mabɓe o yeeyiɓe. a yata e nder Misra jiya debbo ene waɗi kanŋe e jungo mum walla e dande mum, ala foof Yusuf heeɓi o yeeyiɓe koɓe ñaami. hitande nden ɓenni hitande tateɓire Yusuf yeeyiɓe ko wiyete daabeje e jahori, beyi e baali e pucci e nayyi e bamɗi, o yeeyiɓe ɗum. ɓe gaddat ɗum tan o hokkaɓe koɓe ñaami ɓe nawa. hitande nde ɗon haade mayre ɓennude ala keddiɗe Misra ene jogui ko wiyete daaba. hitande nayiɓire a yiyat neɗɗo artan ene jogui mo halfi wiya nda oɗo ko min halfi ɗum yo heddo ɗo dokkami ko ñammi. hankadin caggal ɗum hay goto halfani neɗɗo sowona Yusuf. hitande joyoɓire kala hankadin ko neɗɗo jogui wiya eyyi ɗum ɗo de mina beele mboɗo heeɓa ko ñammi. hitande wattude jeegom nde dendagal leydi ndi goto foof arata kene ene reggini ɓiyum suka mum ko jibinno wiya sukaɓam neni joni nda jeeya kam ko ñammi. o jagga sukaɓe ɓe o rokka ɓen ko ñaami. hitande wattude jeeɗiɗi nde ko kamɓe koye mabɓe ɓe garata ɓe mbiya min jebbilima koye men amin joni jeeya min komin ñaami, nawa min dokka min komin ñaami, joni ko an halfi min. e nder Misra e on ɗon saaha nden hitande sakkitini hitande wattude jeeɗiɗi e kokke nde hay goto heddaki Misra dimo, ala foof Yusuf laami, foof o jeeyi saabi kamɓe fof o soodiɓe, kamɓe fof ɓe batti ndima koɓe jiyaɓe makko kanko Yusuf alayhi salam. on saaha ñande on ɗon ñande kamɓe Misranaɓe fof ɓe kaali konngol gotol ɓe mbi min jiyani ñalawma nande oɗo ñalawma, min meeɗa yiide hono nguɗo laamu, min meeɗa yiide laamu wayni mawnude. ɗum waɗi Yusuf huccite lamɗo o wi lamɗo o holno jiiruɗa ɗeɗo gueɗe, a yi golle Allah ɗe, a yi ɗeɗo golle Allah ɗe Allah waɗani hen. lamɗo o wi yiyande ko yiyande ma, laamu ko laamu ma, minen ko caggal ma min keedi, kala ko mbaɗɗa min gomɗi ni. aha Yusuf heɓɓiri wimo mboɗo senna Allah, mboɗo sennuma kala ko neɗɗo joyno yo aran. mbaɗiri mi dani tan ko ha mbawen wurde neɗɗo kala ko addunoɗo foof nene winda, kala mo menno yeyde, kala ko on menno addude ene winda e kayitaji, ene joƴƴina goto fof inde mum e galle mum, cukalon mum ko adduno, beyi mum, baali mum ko adduno, kalis ko adduno foof ne winda e kayitaji. o wi kala neɗɗo yo rokkire ko adduno nder wuuro he e caggal wuuro fof foti. caggal ɗum noon goto fof kanko Yusuf o rutti ɗum ko adduno ene soodira ko ñaami, fof ne winda, kala neɗɗo mennoɗo arde inde mum e kala ko adduno no winda. o wi goto fof yo rokkide ko menno addude, kamɓe fof ɓe dokkita, goto fof noddita rokkita jawkal muɗum nawti galle mum. Seydi Sarr. est ce que ko Yusuf ko moƴƴere jondam wonde annabi karay sira ceerno Kaliidu jokkan men ko rewi hen ko. Seydi Sarr a hawama de ƴemi jokku ko rewi hen. eyyi ay ɗo nde hokkitiɓe kamɓe fof jawɗele mabɓe, nde rokkiɓe kamɓe fof jawɗele mabɓe ko ɗo o noddi lamɗo o e l'islam. saha fof
sa'a fof omo jofono lamɗo o ko fate l'islam kono noon o jofor tan o yettinta caggal ɗum noon de ɗum ɗo kewi o noddi lamɗo o fewde l'islam lamɗo o jebbili ari jaɓi lamɗo o kay nenoɗo mo ma yigguile hitande adinde on kay ma yigguil nden joni noon oɗo jebbili ko heewi yimɓe he kadi jebbili ko heewi yimɓe he kadi ɓe tawnoɗo ɓe maayi koye gurdam makko kanko Yusuf so tawi noon ko nenoɗomo o on kam heɓani gonɗinde Allah kono noon nimsi nimsa mawɗo omo andi oɗo Yusuf o perdi ɗum woni sababu ko joom suudu makko o kono noon so sago makko wonno perdra oɗo Yusuf o noddi lamɗo o noon yo ar gonɗina Allah lamɗo o ari gonɗini Allah Yusuf jokki laamu muɗum joni noon kokke ɗe duuɓi kokke ɗe no yarata ni duuɓi kokke ɗe no yimɓeɓe donkirta ñamde nde garane enen como ni ko ɗum woni sababu ɗum yettoyi ha leydi mabɓe to wiyete Kanaan leydi Cham kokke ɗe jettoyi toon ɓe dañani koɓe ñaami ɓe nani noon Misra to ene waɗi lamdo moƴƴo enen yeeya ñamde ɗum waɗi sababu koreji makko ɗi kanko annabi Yusuf ɓe gimmi Kanaan ɓe gabbi Yusuf ɓe gabbi noon ñamde ɓe aɗa ɓe mbi ñamde ne rokke Misra ɓe jaa ɓe jetto kamɓene beele ɓe daña koɓe ñaami e koɓe ñammini galleji mabɓe ko ni way Allah wi ko ni min kiɓidiri Yusuf e leydi Misra Yusufu ene jippo e nder leydi he caggal tiiɗalla mo jogino caggal sattede o jogino fiye soke fawe mana golle bonde ayi ɗum ɗo fof min gittanimo min jañanimo leydi ndi omo jippo e leydi he omo yaha ɗo wela minen Allah hamin kemna yurmede amen kala momin kaajani amin ko ni no min joɓiri Yusuf ni ko ni min joɓirta kala moƴƴinɗo golle lahara noon wodani ɓen gonɗinɓe Allah laati ko hulɓe Allah joni noon duuɓi kokke naati yimɓe leydi ɓe ene gara somade ko ñamoyi ha ɗum yettoyi leydi mabɓe ɗum waɗi leydi mabɓe ne kadi ɓenne kadi nde ɗum yetti toon kañumen ne gummi jiiɗi arde nani Misra naɓe ne dokka ñamde taw noon ko e coggu sa addi halis ma ɓe jeeyma kamɓe ɓe gari somade Seydi Sara non mbiɗa fadi namdal wa gongal so Allah jaaɓi Seydi Sara musidɓe tedduɓe ene gasa noon juuta no fewi no fewi ma en jaa ha capanɗe jeegom eko fawi minute nde tawno en mbawa gaynude e tarih annabi Yusuf nder ñalawma goto balɗe ɗiɗi balɗe tati kono noon inchallah min poodi ma en dewdir gueɗɗe kala ceerno Abdullaahi Sih nde ɓiɓɓe bamakko en woni musidɓe makko ɓe gaari hanti hagadi heege heftimuɗumen gaari kawis Allah holno wadde maɓe ceerno Khalidou eyyi Seydi Sar jarami nani namdal maɗa mbiɗa noon musidɓe makko ɓe ne gaari nde holno wadde mabɓe no yindire mabɓe yiyande adide eyyi duuɓi kokke jettoyima toon ɓen gaari kañumenne jiggade ko ñamoyi taw ɓe ngala koɓe ñaami e nder galle mabɓe galle bamakko kanko Yusuf to woni Kanaan to Filasɗin e Cham kamɓe ko toon ɓe keedi kamɓe koɓe yimɓe guure tokose jiita e Misra joni noon ɓe gummima arde somade taw ɓe batti ñalawma ko laabi tati ñamete no kono kamɓe ɓe batti ko lawol gotol kamɓe sukaɓe mabɓe foof ko lawol gotol ɓe ñamata kamɓe mawɓe eɓe jooɗo ñalawma kurɗo ni ɓe ñamani saabi sattude ɓe dañde koɓe ñaami joni noon ɓe gummima ɓe payi Misra mawni ko en sappo worɓe ɓe o jiidi baaba ko ɓen gaari jiggade miñi kono heddi toon wiye Bunyamin on arani kono taw mawni resi ha jibini dañi ɓiɓɓe hedde sappo mankata ɓiɓɓe sappo taw mawni joni noon e hoddiral ɓe gaari ɓe naati Misra ɓe naati joni noon nde ɓe naati nde kaɓe nandi sa yiɓe tan andat kamɓe ɓe gimmi koye gorko goto e kadi taw Yusuf ene waggini yimɓeɓe kala naɓe ɗo waaɓe ni tintine kam ɓe Yusuf wagginnoɓe tini ɗum kalnoyi Yusuf ɓe gaare makko Yusuf wi yoɓe gadde nder sal ɓe gadda o yalti o tawiɓe ɗon
o andi ɓe ko mawni ko en ɓe goni ɗo kono kamɓe ɓe paytimo ɓe gandani mo sabi woddude aadi hakkude mabɓe kamɓe ni ɓe cikki ko mayi ɓe kalde mabɓe ɗemgal ba mabɓe ngal abaraniyu ngal ɗemgal kono Yusuf jaɓani jabade ɓe ɗemgal no fewi elle nanata ɗemgal ngal Yusuf wiɓe kono kamɓe sappo gari o wi noon addani kamɓe sappo foof arde ko so tawi neɗɗo goto ari o addi guiloji ɗiɗi o hokketake dimgal guiloji ɗiɗi fo ala ko dimgal ngeloba goto hokkete joni ɗum waɗi kamɓe sappo foof ɓe gari ɗum yettima ɓe gandiri noon kamɓe sappo ɓe gari goto fo adde ngeloba mum ɓetane ɓe hoddira Allah Yusuf wi ko addi on e leydam he onon ɓe ɓe mbi min gari ko ɓedde min nani aɗa ɓetana yimɓe ñamde minen min ngala komin ñaami hokkere mawde yettim min to min gonto Yusuf wi onon kayne wawi taw kon wuyɓe ni ɓe mbi ala mawlare Allah minen min gona yimɓe wujjoɓe Yusuf heɓɓiti wiɓe onon kam holto woni leydi mon holto gummi ɗon ɓe mbi minen min gummi ko Kanaan to wiyete Kanaan aha to banggue Cham banggue Filastin o wiɓe i ko Kanaan jeeɗon ɓe mbi aha ko Kanaan min jeeya baabe amen ko Yaquba wiyete on ko annabi Allah ɓe gone haalde ha heewi Yusuf wi aha omo jogui ɓiɓɓe woɗɓe ko wona onon ɓe mbi aha omo jogui ɓiɓɓe woɓɓe ko wona minen komin sappo kono min gonno ko sappo e ɗiɗo aha tokoso amen goto noon yehino banggue jeeri on kam ko toon maayi on ɓurno yiɗede amen to baabi amen ɗo ni aha omo jogui miñi ko noon mo jiide yumma e baaba on wiyete ko Bunyamin on noon baabi amen nene jaggimo ene dumbimo to mum ɗo ha wawa wafnorade on mawniraɗo maayɗo o ɓe kaali ɗum Yusuf yamiri yoɓe jippine yoɓe teddina kala teddugal ɓe jippina ɓe looti ɓe ɓorniti comci mabɓe ɓe teddina ha teddugal ngal waɗi fayida Yusuf wi yoɓe ɓetane gawri ɓe ɓetane ko ɓe ñaami ha dimle mabɓe keewa so tawi mana dimle mabɓe keewi nani yo kalis moɓe gaddi ɓe codiri ñamde o yo kalis o watte e nder dimle mabɓe he eyyi soɓe kooti maɓe jiidum maɓe gandoyi ɗum soɓe gandi maɓe jaw artude ɓedde joni noon o waɗiri noon omo fiɓi wiide soɓe garta yoɓe gaddanmo miñiɓe moɓe gacci toon o beela ɓe jawa artude nden o hebli keblale mabɓe o timminaniɓe ɓeeto mabɓe o wi aha on jiide mi timmini ɓeetuji moon so jeehi soɗon garta gongol miñon mo gaccuɗon toon mo jiiɗon baaba o mo mbiɗon mawnum sankimo soɗon garta gaddoron ɗum mbete on jiyani min no mbawmi wonde kaare sira so gartiɗo non gongol on gaddoranimo on ɓetata koy ñamde alana on ɗo on ɓattota komini ɗum waɗi ɓe jeehi ɓe mbi aha baasi ala somin jeehi mamin ɗaɓɓirmo ga ba makko mamin tinno e ɗaɓɓudemo to baabi amen ɗo mamin gollu ngal gollal mamin gollu ngal gellal wona min donku kay ala min gaddanmo ɗo ɓe kaldi kan ɗon haala joni noon ɓe pokkiti ɓe kooti ɓe jeehi ɓe pokkiti ɓe paati leydi mabɓe ɓe mbaynodiri e Yusuf Seydi Sarr ɗum noon mi rutta e ma konngol inchallahu taala Seydi Sarr ɓe mbaynodiri e Yusuf ɓe kooti to bammaɓe ceerno Abdullahi Sih ɗon ɗo ɓe mbaynodiri e Yusuf holno Yusuf waye ɓernde mum nde ɓe jeehi nde ɓe jetti to bammaɓe kadi holko ɓe mbi bammaɓe ceerno Kaliidu mbaɗa andi ngol wona tan kadi lefol men cakkitingol eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mbiɗa nde ɓe jetti ɓe mbaynodiri e Yusuf ko miñiɓe moɓe jiide mum baba ɓe gandani ko Yusuf woni ɗon sababu de yakorade ɓe Yusuf ko cankiɗo ɓe mbaynodiri e makko Yusuf ne andi ko mawnumen gonɗo joni yaadeɓe haaɓe jetti bamaɓe e koɓe kaldi ko ɗon jiɗɗa humpitade nde ɓe mbaynodiri e Yusuf ɓe pokkiti Yusuf weddiɓe guite ha juuti Yusuf wi yo Allah yaafo on ko mbaɗoɗon miñiraguel mon ko Yusuf duwaniɓe yo Allah reen on yo ndenka Allah wone moon Yusuf wone duwanadeɓe moƴƴere yo Allah reenɓe yo Allah yaafoɓe wone duwanadeɓe ɓe pokkiti
ɓe pokkiti ɓe payi leydi maɓɓe ɓe jetti bammaɓe ɓe calmodiri e muɗum ɓe mbi eyma baba minen de min kaɗama ɓedde somin duttima koy so tawi a woppidani amen miñiraguel amen guel ɗo biyeteguel bunyamin lamɗo o wi somin garta min gaddor min ñamen o so wona ɗum somin garti gongol min ɓetata ñamde so ñamde min gasi min mbawa adde toon ñamde babiraɗo heɓɓiti wi i onon kam ɗum ne hawni koy holno laabi holno mawnira holno oɗo lamɗo andirta oɗon jogui miñiraɗo goɗɗo saka mo wiyoma gaddon miñiraɗo ɗum ko ɗum hawnaki ɓe mbimo aha minen o namdi min alhaaliji amen mawniraɓe miñiraɓe min kalnimo joni noon faam koye sa woppidani min e makko min ɓetata babiraɗo heɓɓiti wi i mbete mi hoolata ko on e makko so wona no kolirnomi on no kolirnomi e dow mon e mawni ko Yusuf mi hoolinomo mi dañino e mon hoolare e mawni ko kono mbaɗɗon ko mbaɗɗon ko joni ma taw ko nden hoolare tan jogoromi mon mi oppidamo e moɗon so wona taw ko nden hoolare joguimi Allah noon kañum ɓuuri wawde rende aha on saaha noon ɓe jeehi ɓe kaɓɓiti dimle ɗe nde ɓe kaɓɓiti dimle ɗe noon o fellita noon woppudemo taw kanko Yaquba o fellitano woppude miñiraɗo o yaada e mabɓe taw kono o haali kaɗo haala ɗon tan ɓe jeehi ɓe kaɓɓiti dimle ɗe ɓe tawi haalis moɓe codiroyno nden ɗon ñamde ene watta e nder dimle he kadi ɓe tawi haɓe ɓeyda dimgal ngeloba pour miñiɓe moɓe goppi toon o ɓe gari ɓe mbi baba i minen hankkadi honko min ɗaɓɓata hankkadi lamɗo o koye teddini min o teddini min teddugal bagal ni nde min jeehi toon nde komin garti ko ayi kalis momin nawno min codira ñamde o deke o watti ɗum mana e dimle amen e minen min tinani babiraɗo heɓɓiti wi eskey ngu ɓetu koy kadi min ɓeydama dimgal ngeloba babiraɗo heɓɓiti wi ɗum koy ko ngu ɓetu ne hawni de ɗum weeɓi koy ɗum ko moƴƴere lamɗo o tan waɗi ni henne ko neware makko tan addanimo wadde ni ɗum de sirani so tawi ko ni noon mi woppitta on e oɗo bunyamin jaadon e makko so wona gonda ɗon kam to Allah so gondiri Allah noon o gaddini kam wodare en gadodiri to Allah bisimilla mi jaɓa so tawi on mbaɗani ɗum mi woppatamo ko gonga makko noon saabu ɓe mbinomo noon e Yusuf ɓe jeehi ɓe gartirani Yusuf soɓe gari joni ɓe mbimo kadi ni henne e miñum Yusuf o jaɓata kamɓene to Yusuf to ko feere ɓe pewjuno ko gonga kono ɗo bunyamin ɗo wona feere ɗo kam ko jamɓolo ko gonga heddi noon ko gonga kulɓinowo saabi wonko ɓe gadi wadde hade oɗon gonga arde won fannu moɓe gardunono ɓe gardi joni ni taw on ɗon fannu wona gonga joni noon ɓe gaddi gonga kono noon wonko sakki e gonga oɗon taw wonko sakki wonko adi oɗon gonga ɗum wonano gonga wonno e mabɓe haysono ko hoddiri Allah wonani gonga alay saago babiraɗo o huula babiraɗo o huuli ɓe gaddi wondore nde noon ɓe gondani babiraɗo o babiraɗo wi aha ɓaɗon gondiri Allah woni ceediɗo hakkude men moɗon bisimilla baasi ala jeehe so jeehi so jettima lamɗo o mbiye mboɗo salminamo kadi mbiɗo duwanomo fodde ko waɗani on ko komi ɓesgam o ɗaldimi e makko o wi aha so tawi on jeehi noon woto natire misra damal gotal natire damuɗe certuɗe wona noon so tawi on mbaɗi noon hoddire Allah yettota kon ala mbirumi noon tan koto kuɗuɗe jaggude on so jeehi woto natire damugal gotal ngal saabi onon kala jiiɗon ne andi kon galle goto yitere ne wawi hebde on joni natire damuɗe Seydi Sarr ɓe artira e ma konngol inchallahu taala on saaha mi heeɗo ko kalɗa boɗen ka sa renaki jawnoto dartade joni so Allah jaaɓi saabi Yusuf o ko heddi ko hay ko heddi ko mi sikkan seɗen gayni ɗum ɗo e janggo Yusuf wona noon Seydi Sarr ɗum noon mbiɗa hettima inchallahu taala ɗum noon ceerno Khalidou koɗo tan daroɗen inchallahu rabbi ha aset so Allahu lamɗo jaaɓi konngol maɗa tan cakkitingol en calmini ceerno Abdullahi Sarr alhamdulillah hande kadi darniɗo Yusuf so hawre welede Allah
ha Allah hokken hawrude janggo kadi jokken Yusuf hankadi ko hande gasi foof tan so Allah jaaɓi. kono noon en beltanima julɓe foof, en beltanima kadi jinnaɓe men wonɓe sababu ha mbawɗon woodede e aduna. en beltanima foof en teddidi hen kadi miñi meɗen mo jiɗɗen yumma e baba Mouhamadou Abdullahi Sih o jeeya koye hettotoɓe gasata en teddidi hen sorigonaɓe foof. sorigo ko hanki wonno foof en teddiniri ɗumen hen. en ñaguima kadi yo Allah ɓamtuɓe kamɓene. senjinaɓe foof en teddiniriɓe hen alhamdulillah. en calmini en juurima en ñaguima duwa en duwima en ñaguima Allah kadi yo Allah hokku en hawrude e korka gara yow gam oɗo saaha hande ndeysan lewru ndu woni koye waynade. en jettiri ɗum Allah no feewi. en tawnoma rawane kadi Allah hokki en tawede hikka. en ñaguima Allah subhanahu wa taala ko kanko jogui moƴƴere makko yo moƴƴir en tawede mo wuuri inchallahu taala ha mbawen wattude hono ɗeɗo golle walla ko ɓuuri ɗe garɗude taw ene hebla no hanniri ni so hawre welede Allah. oɗon jarlo oɗon jaafo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Abdoulaye Sarr mi salmini mi weltanima mi salmini galle ma mi salmini ɓesgu ma foof mi wima yo Allah hokku en ñallude e jaam kirene hen mbalen hen tawtodiren ɗo janggo so hawre welede Allah. jarama seydi Sarr. توليت من جيل زبور المتى قرآن دوام برد من يا فما آدم إليك يا a jarama ceerno Kaliidu Abdullahi Sih golle ma jooɗi peewi. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe jaafoɗon hande noon hunde juuti soɓe jeehi ha waktu pawɗo ko noon tan wawata wade aadi men ko janggo aset so jomiraɗo haaji ɗo e nden yo jaam jogomi jogo moon ketkima laaki jaam.